Jam e kisiyee mon, mi salminii on, mo salminii on mo bee innde mum e yettoore mum. Kala ka toolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Menen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray ko adii kon meɗen heɓora ndobbo tiga, ndobbo moƴƴo e nebban ture. E kadi onon soferɓe camion, soferɓe tracteur fof, hatonjinɓe e câble, ɓayru ɗum welaa heɓude Koundara e Labe. Haray miɗo luɓinoo ɗo câble wol woɓɓe ngol taƴirimmi. Mi noddi Conakry toon fii heɓugol câble, tawi ko bee mi sooda juutundi njani ndi 27 mètres. E jooni noon mawɓe ɓen tawi câble maɓɓe on ko 5 mètres fayɗo. Taƴani ɓe 27 o, mi jonnitii ɓe. Haray 10 mètres ji ɗiɗi no ɗo, kala hatonjinɓe ɗum. Foti ko tracteuriste ɓe maa ɗum ko chauffeur camion fii en cas de panne ka fooɗugol machine ji ɗin. Haray miɗo heɓora ɗum. Ko goɗɗum mi faalaa on yewtude ɗo. Mi adda aayeeje Qur'aan ɗen ɗo tawo, mi janngana on ɗe ka Pular, mi inna yon mo bee mon yo tasko. Mi acca kadi numéro mo bee mon, hein? Surtout kala heɓuɓe haqqille mum e faamu e mum, ɓe ara ka privé am, ɓe ɓeydanammi, ma men ɓeydondira. Haray ko ɗum mi faalaa. Mi anndaa noon hito ngon sino laaɓude. Miɗo takko mbayla ɗo, eɓe tappa ɗo. Hito ngon no laaɓi. Soodee ndobbo amen kon ka 628 01 35 04, 628 01 35 04. Voilà. Partage noon mi kadi. E kadi onon wonɓe waɗde commentaire ji, mi duwaaka wowlude fii diina. Min hay ben mon mi jannay fii diina. Na noon fii kan. Onon, baam mon. On addii mo mi jannay mo Qur'aan. On nande ko laaɓi? Hito ngon no laaɓi ka? Awa, partage noon. Partage banndiraaɓe, partage. Voilà. Ii, no hulɓinii koy. E ka ƴawi panndi. E cippinen ley seeɗa. Haray noon ko adii kon tawo. E, hiɗon anndi woɓɓe no wi'i wonaa e ngollir hakkille men ɗe. Wo diina hakkille tawaaka toon. Wallaahi ɓen no woodi, surtout arɓe kesumɓe. Wo diina on ko ko eggaa kon, wonaa hakkille, hakkille gollataa. E Qur'aana wi'i ɓe fenay. Qur'aana wi'i ko ɓe fenooɓe. Qur'aana wi'i ko hakkille ɗen fawaaɗi fow. Qur'aana wi'i ko hakkille ɗen lannditete yawmal qiyaama. Qur'aana wi'i si hakkil alaa, men, Qur'aana wi'i menen dey mo alaa hakkil, men aldaa affaire. Menen ko hakkille ɗen men fawi, ko ɗen men lannditoy. E kamɓe no arɓe kesumɓe wo, non, non, diina on, non, non. Hakkil yomuna, e ko ko wi'a kon, ko ɗum jaɓata. Tu n'as pas le choix. Tu acceptes ou bien tu n'es pas dedans. Ko fenaande. Allah wi'i, "Wa antum tatluna al-kitaba, afala ta'qilun?" "Wa antum tatluna al-kitaba, afala ta'qilun?" Ene onon ɗon janngude Alqur'aana, on gollitirta hakkil. Ene, afala ta'qilun? Onon on haqqilta, e hino ɗon janngude Alqur'aana. E jooni non ko ɗum mi faala e janngande ɗe aayeeje ɗo. Si Allah luggino miijo. E ɓayru na on dammi, wona on kulle. Faamon. Ko honɗum yettoɗon men, ko honɗum faamuɗon e ɗe aayeeje ɗo ɗiɗi e Suuratul Yuusuf? A'uuzu billahi mina sheytaani rajiim. Wa qaala, annabi Yaaquuba maaki, o maaki, "Ya baniya, ko onon yo ɓiɓɓe am." O wi, "Ko onon yo geɗalɓe am. La tadkhulu, wata on naatoy Misra, ka wonɗon yaade ton, min baabin, immorde dammugal, waahidin, gootal. Wadkhulu, naatoyee, naatiroyee Misra, min abwaabin, immorde dammuɗe, mutafarriqatin, sertuɗe." Mi wowla Pular tun. Annabi Yaaquuba, ɓiɓɓe makko ɓen fokkitii Misra. O wi'i, "Ko onon yo ɓiɓɓe an, hiɗon yahude Misra. Kono non, wata on naatiroy dammugal gootal. Wata on yahu on 11 fow, naatiron dammugal gootal. Naatiroyee dammuɗe sertuɗe. Wo sennditee, waɗon gurupaaji gurupaaji, naatiron e dammuɗe sertuɗe e leydi Misra ndi. E ko Annabi Yaaquuba wi'i ɗum en, ene ko wahayu o hendi, ko Allah wi'i mo yo yeeto ɗum ɓiɓɓe makko ɓen. Jooni jokken ndaaren. O hikki yeeso ɗon, kanko e produisugol nde yewtere, e oo ɗoo conseil fee ɓiɓɓe makko ɓen. O wi'i ɓe, "Wa ma ughni, mi nafataa non min ben mon. Min baaba mon, mi duncataa. Ankum gayo mon, minallahi immorde e Allah, min shay'in huunde. Huunde. Mi duncanaa on, mi waawanaa on ko Allah faalaa waɗde on kon. Huunde min mi waawanaa. E programme Allah on, e kodduriyee makko, min ben mon, fus ko mi waawi alaa." A waawataa hay huunde, kono a wi'i naatiroyee dammuɗe sertuɗe. Fii honɗum? Inil hukmu, ñaawoore, tanñugol, wonaali illa lillah, si wonaa ko Allah tun heerani. Kono non min ben mon, alayhi, ko e Allah tawakkaltu woni ko yowitiimi. Min baaba en mon, wonɗon wiide taw naatiroy Misra, dammugal gootal, naatiroyee dammuɗe sertuɗe, mi nafataa on huunde ko iwri ko Allah kon. Awa min dey ko e Allah yowitiimi. Ah bon, Allah yowitiimi. Wa alayhi kadi non ko e on Allaajo, falyatawakkali woni ko yowitotoo, almutawakkiluuna yowitotooɓe. Janngi taw ɗo e Pular simple. Lugginon hakkil. Annabi Yaaquuba maaki, "Kono yo ɓiɓɓe an, wata on naatoy Misra immorde dammugal gootal. Naatiroyee Misra immorde dammuɗe sertuɗe. Min non mi duncanaa on immorde Allah hay huunde. Ñaawoore, tanñugol piiji ɗin fow wonaali si wonaa ko e juuɗe Allah woni. Ko e Allah min ben mon woni ko yowitiimi. Ko e Allah kadi yowitotoo kala yowitotooɗo." Ah, naam. A produisi conseil, a wasike ɓiɓɓe maa ɓen conseil, yo ɓe waɗu huunde, a yeetike ɓe non, naa waɗugol ɗum dandata ɓe, a hollii ɓe ɓerɗe ɗen do ko e Allah yowitotoo, ko sabu on tun waɗataa, kono non fondo maa on ko Allah o yowitotoo. Wonaa fii a finii a dawii okkorta ma. Wonaa fii ɗa doginde taxi holli a heɓay. Wonaa fii a moccitike holli a daɗay. E yo ɓernde nden fow ko yo nde yowito e Allah. Ok. Ok, ok. Jooni non ene ɓiɓɓe ɓen, ɓen maɓɓe yeetike ɓe yewtere nden, yewtere laɓaande, yewtere gonɗinal, yewtere tawhiid. Kono ndaare, walamma dakhalu, tuma nde ɓe naatoynoo Misra, min haysu amarahum, immorde e nokku ko yamiri ɓe abuhum, ben maɓɓe, ben maɓɓe ko wii portail différent. Sennditoɗon naatiron Misra groupe e groupe, hara on jokkondira. E ɓe waɗi ɗum kadi ko ben maɓɓe wii ɓe kon. Ma kaana laatanooki, yuhnii no nafa, yuhnii no dunca, anhum e maɓɓe, min Allah, immorde Allah, min shay'in huunde. Sabu waɗugol ngal gollal, naatugol Misra e dammuɗe sertuɗe, ma kaana yuhnii anhum min Allahi shay'a. Ah, naam. Waɗugol ko ben maɓɓe yeetii ɓe ko yo ɓe waɗu. O holli ɓe kadi wonaa ɗum ɗon waawata ɓe dandude. Allah wii ɓe le ɓe waɗiri non kadi. O wii kono ɗum tawi laatanooki no nafa, no dunca ɓe e programme Allah, ko Allah faalananoo ɓe ko min shay'in huunde. Ah, mais fii honɗum? Fii honɗum annabaajo, nelaaɗo, wasiyo ɓiɓɓe mum tawata ko nafataa ɓe? E ko Allah tun waawi. Kono non ko bee jaka sabu on waɗee. Ah, naam. Ko waawuɗaa ko memmingol sabu. Ko pellet a memminay sabu on. Kono fondo maa on a julɗo on ko yowito e Allah. Ah, miɗo waali ka laptaan, miɗo wenganeede ndiyam, miɗo mari ordonnance, miɗo mari lekkele ƴetteteeɗe. Miɗo ƴettude, kono ah, tigi tigi, wonaa ɗum sellinta dey ka ɓernde am, ko Allah sellinta. Ɗum ɗoo ko sabu mi woni memmin. E mais non fii honɗun Annabi Yaaquuba wi'i ɗun? Allah wi'i, "Illa haajatan", si wonaa joote, "fi nafsi Yaaquuba", wonnoode ka wonki Annabi Yaaquuba, "qadaaha", ko o ñaawani ɗun hoore makko. Haa Annabi Yaaquuba. Haa yeetagol ɓiɓɓe mum ɓe waɗugol ɗun, Allah wi'i, ɗun wonaano si wonaa joote, "fi nafsi Yaaquuba qada." Ko e joote ɗe baaba jogantoo ɓiɗɗo, ko ɗun o joginoo. "Wa innahu", no Annabi Yaaquuba o dey, "la zu ilmin", ko jon gandal, "lima allamnaahu", ngal ngal men andini mo. "Walakinna", si ko woni, "aksara nnaasi", ko ɗuuɗe yimɓe ɓen, "la ya'lamuuna", ɓe anndaa. Annabi Daawuda, Annabi Yaaquuba, meɗen okki mo gandal diina e gandal tasakuye. Mi fullito o aaya. Allah daali tuma nde ɓe naatoynoo Misra, nokku ka yamiri ɓe kon ben maɓɓe, laatanooki no nafa dunca e maɓɓe immorde e Allah hay huunde ko ben maɓɓe kon seynooɓe kon. Wonaali si wonaa joote wonnoode ka wonki Annabi Yaaquuba, ko o ñaawani hoore makko, o miijani hoore makko. Haa ɓee ɓiɓɓe an, ɓiɓɓe 11, ko neene gootooɓe e ben gootooɓe tun nii, ɓee no labaa, ɓee ɓiɓɓe an no darii. E si ɓee naatoyi Misra, Misra non ko leydi ñanneyaagal, mi tanƴinii no ton, gite bonɗe no ton, ɓiɓɓe an ɓen le no labaa. E si ɓe naatoyi Misra, ɓe jokkondiri, gite ndaarii ɓe, gite puttinike ɓe, mbile yi'ii ɓe, karamoko ñanne yi'ii ɓe, mi tanƴinii lorray ɓe. Ko fow non, ko ɗun ɗon pet wonnoo anniye makko, ko fii yo ɓiɓɓe makko ɓen wo daɗu gite bonɗe, yo daɗu problème mbile, si tawii ɗun no e yimɓe Misra ɓen. Ɗun wonaano si wonaa joote makko. Kono non ko jon gandal ngal ngal Allah andini mo, ko ɗuuɗe yimɓe ɓen ɓe anndaa. E jooni, ndiyan ɗonɗitataa, ñaametee harnataa. Ndiyan ɗonɗitataa, ñaametee harnataa, ko min wowli ɗun. Ko ɗonɗitata ko Allah, ko harnata ko Allah. Ko Allah tagi heege, tagi haarande. Ko Allah tagi ɗonka, o tagi ko wi'etee kon ɗonɗutugol. Ko wallahi, si Allah ittii ɗonɗutugol e an, mi yaray canɗi aduna fow mi ɗonɗitataa, bandiraaɓe. Si Allah ittii haarande e goɗɗo, o ñaamay ko woni aduna kon fow o haarataa. Awa haray ɗee aayeeje ɗoo mo bee mon yo luggin miijo. Piiji ɗin fow enen ko sabuuji ɗi on e ɗaɓɓutude. Piiji ɗin fow enen ko sababuuji ɗin ɗaɓɓitete. On n'a pas autre choix. Enen julɗo, winnduɗo nasiba, winnduɗo talkuru Qur'aana ba, winnduɗo du'aaji ba, pellet himo anndi ko ko Annabi Yaaquuba wi'i ɗoo kon. Inil hukmu illa lillah, alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Haray miijitee ɗee aayeeje ɗoo, e programmeji mon ɗin, e yewtere nden, e conseil produisaaɗo e fee ɓiɓɓe ɓen, e tawi jaka nden conseil huunde ko nafata alaa, ko sabu tun wonaa memminee. E kono jaka programme on fow ko e juuɗe Allah woni. Hey julɗo ko non le wa'i. E mo wa'a non wonaa o gomɗinɗo. E julɓe ɓen le ko ɗun ɗon woni ko ɓe wasiya. Ko ɗun woni ka ɓerɗe maɓɓe, ka fondooji maɓɓe. Ko e ɗun ɓe feŋaa. Hiɓe anndi naa fina dawa tun woni ɓe okkor. Hiɓe anndi naa wakkilaare tun woni ɓe okkor. Ɓe anndi wonaa fii Ceerno Kaari jooɗike winndanii ɓe zuyyina wuluure udditani ɓe arsiki. Hiɓe anndi ɗun ɗoo fow ko sababu. Goɗɗo no wi'i yo mi heɗintin lanndal. Wo ene onon ɓe arɓe kesun, wonɓe winndude e kaydiiji, winndira bic feutre, jonnon lan ɗi. Innon mi naɓuɗi mi demmbina e ndiyan haa weeta. Si mi demmbinii ɗi e ndiyan weeti bimbi, mi fina mi ndaara mi tawa binndi ɗin fow hoyii ka ndiyan. Mi waaway sortude kaydiiji ɗin. Miɗo waawi ɗi liilude hay janngo mi winndita e majji. Wi'on lan ɗan ndiyan ɗon, mi ƴettu ɗan mi wicca e seraaji suudu ndun, mi yara mi lootoo. E wo yo men lanndo on, ɗun ɗon ko honto ittuɗon ɗun? Ɗun ɗon ko honɗun non? Ko ɗun ko honɗun non? Ɗan ndiyan ɗon ko honno ɗan wi'etee? Ɗon mari no wi'on ɗan ara naan ko men anndi ko. Hiɗon mari? On alaa. E haray ko mi janngiri ɗe aayeeje, gila hankin miɗo ara ka laawol, miɗo ndaara ɗe aayeeje. Mi ndaara ɗe aayeeje. Ah! Ko onon yo ɓiɓɓe an, wata on naatoy Misra dammugal gootal. Naatiroyee Misra dammuɗe sertuɗe. Min ben mon non mi duncantaa on immorde e Alla hay huunde. Ñaawoore piiji ɗin fow wonaali si wonaa ko e juuɗe Alla woni. Min baaba en mon ko e Alla woni ko yowitiimi, ko e Alla woni ko yowitotoo kala yowitotooɗo. Tuma nde ɓe naatoynoo Misra nokku ka yamiri ɓe ɗon ben maɓɓe, ɓe yaari, ɓe naatiri no ben maɓɓe wiiri yo ɓe naatir non. Ɗun laatanooki no nafa ɓe immorde e Alla hay huunde. Ɗun wonaali on conseil, on waaju mo ben maɓɓe jonni ɓe, ɗun wonaali si wonaa joote wonnooɗe ka wonki Annabi Yaaquuba, ko o ñaawani hoore makko, ko o aanani ɓikkoy makko kon. Annabi Yaaquub ko jon ganndal ngal ngal men anndini mo. Kono non ko ɗuuɗi e yimɓe ɓen, ɓe anndaa Annabi Yaaquuba ko jeyaaɗo e joomiraaɓe ganndal, ɓe men okkunoo ganndal. E haray ɗe aayeeje ɗoo, hiɗe mofti tawhiidi mawndi. Sellataa ko julɗo ñaawa ko goɗɗo miijii. A waawataa lan fottude, miɗo waɗi talkuru ka daande, wi'aa ko mi sirkoowo, ko mi keefeero. Waawaa wonde. Gooto duwaaka ñaawude goɗɗo ko o miijii kon. Ko lanndaɗaa ko ko feeñi kon. Sabu no ñande darngal, wa hussila ma fi sudur. Yawma tubla sarair. Ñande gunndooji feeñi. Tori Alla non, ka o naɓata karamokooɓe buy ta Alla naɓiron ton. Mi heɗike artiste men ɗoo, bunɗo o, mo mari projet fii yimugol. Sago makko so o gaynii, o yaha Makka, o arta o wona imaam. Mi haalante. Mi haalante siɗɗo. Ñande darngal ta Alla naɓe ko o naɓata imaamuuɓe buy. Sabu na ko onon sikki almamaaku ko peewal. Onon sikki wonugol imaamuujo ko peewal maa ganndal. Min non min mi ɗaɓɓitii, mi yi'ii, mi hendike, mi faamii, ɓayru naa mi dammu on. Wonaa ganndal wonaa nomireede, ko banndiyaagal e kala bante ɓurgol wonde katu katu woni ka juulidaaji. Ta on sikku ko peewal maa ganndal. Ko non woniri ba Abdullah, "Inna makkanna lahu fil ard wa ataynahu min kulli shay'in sababa." Pellet. Ko ko wonɗen wondude ɗo. On 200 fayda hiɗon ndaara ɗo. Aray ko ɗum miijitee ɗe aayeeje ɗo. Ma lanndoɗon karamokooɓe mon ɓe yo ɓe walli on faamon ɗe aayeeje muraadu mon. Faaminee men ɗe. Onon wonɓe e duɗe, wonɓe janngude, yahude tawee muhaadaraaji, weeɓitanee ceernooɓe mon ɓen, yo ɓe tesani on ɗe moƴƴa, yo ɓe walli on faamon ɗe moƴƴa. Sabu na on faamay takkagol ɗa. Gudu guduure no ɗa. Accu mi takkoo ɗo nani. Ɗe aayeeje ɗo faaminay on way, iɗo waawi takkaade. Kono non ɗe faaminay on, yo on fiɓu takkagol ngol de danndoyta on. Ɗe aayeeje ɗo ɗe jannay on, ɗe aayeeje no waawi winndude defte heewɗe. Hannde karamokooɓe mon ɓe faamini on ɗe. To waawi yiwde ɗa nambara, accu mi sela ga nani. On ga sele, ko jaɓa, on selugol ko honɗum, ko sabu. Est-ce que dannday? Danndata. Danndata. Ɗe waawi selde few. Ɗum ko gollal. Kono fondo on, a seli, a jaɓi ko Alla danndata. Kono hanki meɗen ara. E hino pineere amen, ko Alla woni ballo. Anan ɗo ndaare. Haɗuma on foto on no juuti on no. Foto on alaa yaltude. Pineere kam en woopi waɗugol accident hanki. En doga. Pinewal yeeso ngal wii punsu. 505 je ɗen Alla waɗi chauffeur on alaa dogude. Ngal fokkiti naɓugol men ka buruure. Si tawno ko koyɗuma woy nattay koye laakara. E ɗe payle men ƴettay ɓe comprimé. Min naali men maayataano kono ha, goɗɗum waɗayno sabuna pine yeeso fetti. Haray ko nambara bandiraaɓe. Haray mi accitii on. Ɗum onon wi'ooɓe tami wowlu fii diina, mi faalete addon ben mon. Ɓay onon ko miññiraaɓe an ko jolti, ko min e ben mon en wonta gore. Mi janna ben mon Alqur'aan. Wallahi mi janna e ben mon Qur'aan. Hay karamoko mon mi janna. Hakkunde en Allah. Min ara ɗo e qissaaji penaaleeji moƴƴinaaɗi, tawata hay mawɓe Fuuta ɓen, taalibaaɓe Fuuta fof, ɓe waɗde firooji. Ɓen noon ila law meɗen sikkiti ɗum. Fenaandeeji dammbaaɗi Annabi Daawuda e Annabi Sulaymaan. Hanki miɗo ndaara defte firo. Ko Ibnu Kasiir tun woni kanko o jaɓaa loyni ɗum ko Isra'iliyaat, Tafsiru Tabari, Qurtubi, Ad-Durarul Mansuur. Defte buy sa ndaari tawa ɓe yewti ɗin qissaaji dambi ko hulɓini e annabaaɓe. Mawɓe Fuuta ɓen ka tawaɗaa e majlis firo woo si hewtaama e ɗum ɗon, ko ɗin qissaaji Isra'iliyaatiji fenaandeeji heɓɓitaaɗi. Kono mi heɗike suka men ɗo, wonɗo waɗde yewtereeji ka WhatsApp, suusuɗo kan kadi denonsugol ɗin piiji, rectifia. A anndi piiji buy no ton. Tama on no suti penaale ɗen, suusta wolde. On suka noon medoto men ɗo contact makko taw, so o newnani la waɗugo vocalji makko ɗin ka réseau ɗo, sabu na c'est révolutionnaire. On ɗon ko révolutionnaire jo, wonaa ɗanninoowo jama on, ko faalaaɗo yo a finu. On noon finata, ko finata ko ɗaaniiɗo. Amma waɗɗo semblant ɗaanagol, finata yaadu. Aray dey taw jokku karamokooɓe mon wi'ooɓe taw ngollir hakkil kadi. Ko fenaande. Allah wo, "Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun?" Allah wi, "Afala yatadabbaruna alquran?" Kono Allah jippina Alqur'ana e na'i ɗin awa, e be'i ɗin e baali ɗin. Fii on ko mene yimɓe. Parce que hakkilti. Ko ke hakkille ñaawete. Ɗe o lannditoyto yawmal. Ko ɗe jonna responsabilité on fuu. Ɗe duwa taskaade. Wona ɗe aayeeje ɗo, min fenanta o. Si a luggini ganndal e miijo, a yaltinay ɗo deftere moolanaande, jogiinde mujalladuuji buy, fii tun o qissa ɗo, e fii tun ko soomi ɗo immorde e tawhiidi moolanaande. Hara na birdi birdi yaltingol deftoy, faamina wondema Allah ko tawhiidi ɓura weleede, kono cippina Alqur'aana e dans 23 ans, o cippina Alqur'aana duuɓi 23. Hakkunde Allah o acca ɗon, o acca ɗon few yewtugol, o acca ɗon few yewtugol ko o welaa kon e ko añi kon, o yowiti e tawhiidi e shirk. Taa ko bee men ƴetta deftu goɗɗo fii si men faamu ɗum. Vous êtes jamais vu rectifier un Tidjani ou un Shia, toujours c'est avec les gens que vous nommez Wahhabiya. Ko fenaande. E min nini vraiment ko mi saati wonde d'accord moƴƴa moƴƴa ko Shia ɓen. Tijaniya andi onon on faamaali. Min jaɓa Tijaniya c'est un tariqa. Ko wirdu simple. Ɓen ɓe alaa fiqhu, ɓe alaa tawhiidi, ɗuma fus ɓe alaa. Tawhiidi ko asari ɓe ƴetti. E ɗum ɗa ko mazhab malikiya. Amma Tijaniya ko wirdu simple. Wahabiya non ko fikra. Ko manhaji woni o wahabiya ko yiyata. Tijaniya wona manhaji de. Wona manhaji fes. Na idéologie hunde. Tijaniya ko lazimi e wazifa. Ko wirdu simple. Ɓen ɓe jokki. Ɗum ɓen alaa ko goɗɗo wola. Ɓen sino wolde fii diina ko ɓen nata mazhab malikiya. Ko menen ko ɓee ɗo men jokki ka fiqh. Ko fop no. Tawhiide ɗuma ko ɓee ɗa ɓe jokki. Amma no wahabiya kamɓe hiɓe mari ko wi'etee ko njuɓɓudi, ɓe mari ambition, ɓe mari vision. Domingol julɓe ɓen. Hiɓe mari vision moolana. Ɓe pakori non wi'itagol ka sunna, yimɓe kamɓe ko yimɓe sunna. Kono kamɓe yimɓe sunna na ɓe laawol gooto. Yimɓe sunna no funnaange, kamɓe ɓe hirnaange. Karamokoojo kala ko welata ɓe e makko ɓe ƴetta. Ko welata ɓe e makko kon. Ay, na non, non, no waɗi. Ay nani Qur'aana ɗo, yimɓe no inna Shiya, Shiya, Shiya. Riwaya ɓureteeɗe janngeteeɗe on Hafs. Hafs, ko Aliya kadi nden deftere Qur'aanaare ɗon ƴetta. Imam Ali. O ɓuraaɗo janngeede riwaya Hafs on. Moyen fof hannde Fuutaari ko riwaya Wars. On na abandonné ça, enterré. E ay hannde. Tawle ko riwaya welɗo. Riwaya fotuɗo. Amma on tertike ɗum ɗon, ɓay ɗum ɗon no satti. Ɓe suɓike ko newi kon janngugol riwaya ɗum. Ibrahima Jallo, Ibrahima Sellu. Kono rien toi. Hay ben ma mi jannay, ɗi poɗɗe. Ay ɓen ma, mi jannay. J'ai besoin de ton numéro WhatsApp. Waɗee commande ndobbo amen kon. Ndobbo amen ko watton commande. Question, je comprends pourquoi les gens que vous nommez Wahhabiyya seulement se sont en train de faire erreur. Tijani alaa erreur fus. Ay, erreur on mbo ɓe mari. Hein? Ɗee penaale winndaaɗe e defte maɓɓe, hein, e taalibaaɓe hefti mewɓi ko Wahhabiya ƴettata utilisa. Minen kamɓe on, min nanaali haa nde ɓe heɓɓita hunnduko maɓɓe haala. Haa nde min nanaali tijaniyankeejo no uddita hunnduko wi'a Salaatul Faati no ɓuri mo janngi Qur'aana laabi tel. Ɓe suusta wolde ɗum. A faami? Minen ɓen min anndiraaɓe problème fus, fus, fus. Minen ko ɓay on ari min anndi jaka diina ka yimɓe ɓen no seeti. Minen hari min anndaa ɗum. Minen hari min anndi fof ko julɓe. Allah. Billahi hari minen ado on arde miɗa anndi fof ko julɓe. Kono hari laggi kundule anndin min ɓeeɗo ko ɓeeɗo, ɓeeɗo ko ɓeeɗo, ɓeeɗo ko ɓeeɗo, ɓeeɗo ko ɓeeɗo. Min ni, ee, jaka ɗum min faamaali. Min waɗi tewtewre, min wondi e ɓeeɗa, min wondi e ɓeeɗa, min yi'i programme ji ɗi. Min tawi naa fii Allah fus jokka, ko fii aduna. Mooni, mooni. Mi woondiri Allah naa fii Allah ɓe jokki. Billahi ɗe yeeso Allah. Ko politique e domination. Ko ɗum ɗon ɓe jokki. Ko non ɓayru min naa mi nagge. Allah no okki lan hakke. Mi ɓaarortaa hay mazhabu gooto. Mi ɓaarortaa hay fedde woote. Mi jokkataa hay groupe gooto mi wondataa. Ko fof ko fenaande. Surtout ko mi woni maison centrale ɗo, mi ɓuri anndude piiji bus. E mi wondi kadi, mi yewtidi e waɗanooɓe almaami Angola kadi, mi ɓeydike piiji bus. Piiji buy mi faami. Ko kala banteyaagal. La ilaha. Allah ko gooto, Nelaaɗo gooto, deftere wootere. Ɓe fotta. Hakkunde Allah ko fii aduna. Système politique. Suka non no waɗa vidéo ji, docteur no addana lan ɗi ɗo. Ɓe mi wondunoo ka prison ɓen, parce que ɓe anndi min e on ɗon ko fikra gooto min jogii, kono ko yewtere ko waɗi o ɓe addanay lan. Yewtereeji ɗin, wallahi, si ɗi wattaama ɗo, e buy ɓeydoto hakke. Kono il faut o jonna, parce que ko révolution mon la, ko piiji hoolaaɗi duuɓi, kanko wi ko fenaande, o détailla kadi. Taale ko no woodi. Tentini o fedde ko jokkuɗen hannde. Mo bee men no ɗaɓɓi tun. O wii kanko, kala bakkiɗo ɗo ara o perdi. Ele wallahi ko goonga. Waɗɗo fedde, wonaa e mazhabu fof, wonaa e Allah o ƴetti, wonaa e Nelaaɗo o ƴetti, wonaa e sahaaba o ƴetti. Allah e Nelaaɗo e sahaaba fof ko e programme gooto ɓe won. Fii kala sahaaba en haɓuno fii politique. Ɗum ɗon fof no anndi ko politique waɗi. Ɓe piiraano fii diina en. Hakkunde Allah ɓe piiraano fii diina. Seydina Abubakar ɓe watti yande mum o haɓa ɓe ko ɓay ɓe ni ɓe jonta kaalsi. O zakka on ɓe ittata. Ɓe ni e on addata moni on ka Baytul Mal. On woni bandi. Fii ɓe ni ɓe ittata zakka wo ɓe woni murtad. Ɓe moƴƴini larme, ɓe ni may waren. Money, money. Business, business. Kadi himo yewti fii ɓe Aarabuɓe. Feƴƴini o vocal ɗo, waɗaaɓe barki ɓen, yimɓe men, sukaaɓe men ɓennduɓe ɓen, jogiiɓe conscience ko wiyetee kon doute. Parce que julɗo on ko ɗum, o duwaka hoolaade huunde direct. Faut toujours mettre en cause. Il faut toujours se demander, fii honɗum? Hein? Fii honɗum? Eni han hannde alaa ko lannditoɗaa fii honɗum? Ɓe mbaɗun no ɗuuɗi. On njaaraama de. Ɓe mbaɗun no ɗuuɗi ko duwaɗa lannditaade. Ɗum ɗo ko fii honɗum wonani? Hara kadi toɓɓere wootere a duwa lannditaade hannde. Ko fii honɗum ɓe julɓe no jaasi? 2 milliards musulmans. Hakkunde ma laŋala a duwa ka lannditaade ɗum. 2 milliards julɓe. 2 milliards julɓe. Ɓe Qur'aana, sifa nde Qur'aanaare nde jogiɗen ɗo cippina e Nelaaɗo maɓɓe, ɓe henndi nde ndenno hakkunde maɓɓe. Ɓe wona ɓurɓe wonde taafu, ɓurɓe jaasude ko Allah tagi kon, ila dans les années 19e siècle. An ɗum a wata lannditaade ɗum. Ɗum a lannditaade. Pourquoi ça? E tawa le hiɗa suti ko no waɗi, e jokka ɗo wallitoɗa en. Faltoɗaa, menen ko menen ɓee ɗoo, menen ko menen ɗoo, menen ko menen ɗoo, ɓee ɗaa ko heeferɓe. Ko ɗum on suka, wallahi, mo mari yewtereeji noon. Goongaaji. Goongaaji laaɓuɗi tawata vraiment waɗaaɗo barki. Pourquoi les musulmans sont faibles? Il y a pas la bénédiction. Non, non, pas affaire de bénédiction. Terto ɗum. Anndi kon ɗum Allah wi'i ɓe, Allah wi'i ɓe goɗɗum wo ɓe sali, ɓe watta ko Allah wi'i ɓe ko. Ko fow non. Ko dari ɓe yeddi Allah, ɓe julɓe ɓe yiyata an. Yeddi Alqur'aana Allah on, wo ko kamɓe woni julɓe. Wallahi billahi. Ko dari ɓe wi'i ko Allah wi'i kon men sali. Ko ɓe won ma wi'de ko menen woni julɓe ɓen. Allah wi'a huunde ɓe na men sali, men watta ɗum. Honno wi'i ɓe, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ɓe wo ɓe sali. Kamɓe ɓe sali.